Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe ko arde salmodirde e moɗon e juurodirde e moɗon e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. Allah walli en ene wayno en jangini alkule pularɗe on kollama masɗe on kollama alkule ɗe hankadi ne wayno jangde men hankadi ɓurat yawde ɓurat weebde nde wonno mi wino on jangde pular saɗi hen tan ko ganda masɗe ɗe ganda alkule ɗe sa andi masɗe ɗe ne poti a namdama masɗe ne poti ganda ko ɗe joyi a yejjiti ƴeewa jungo ma ñaamo nan toon peɗeli joyi mbiya masɗe pular ko joyi gasi on saha noon sa namdama poola ɗe ne poti mbiya poola ɗene ko joyi tan gadda jungo ma nanango ganda ko joyi woni toon ciftora ɗum wadde ñaama ngo ko joyi nano ko joyi wadde ganda masɗe pular ko joyi hen joyi ko pooɗoje hen joyi pooɗata wadde koye haalama he teskotoɗa ko jiɗɗa haalde ko fooɗani mbaɗa hen masɗe ɗe pooɗani ɗe jiɗɗa ko fodde haalama ene fooɗi ƴeewata ko masɗe polle ɗe nannaɗe hen joni ko janguɗa ko e hewde e famɗude andu masɗe ma ɗe ko joyi heddoto ko 27 ɗum wiyete alkule ɗe ay noon 27 ɗe so joyɗe natani hen andu ɗum jangotako andu ɗum jangotako sayi ɗum jango alay sago ko ma gadda masɗe ɗe nannaɗe hen nde wawa jangade joni noon ko masɗa ko kañum ndendinta keɓa ko wiyete kongi hankadi mbawa dañi kongi so ɓooyi kongi ɗi ndendinaɗi keɓa hen haala mbatta haalde mbatta hankadi windude aɗa haala aɗa winda kala ko kalɗa binda ɗum walla kala ko kaldeɗa binda ɗum so neɗɗo haaldi e maɗa ko nanɗa ko ƴeewata kono o haaliri ni bindira noon so haala ka fooɗani mbasa fodde so haala ka ine fooɗi pooɗa so haala ka ine siddi cidda so haala ka sidda mba siddude hankadi tekkoɗa tan koye haalama ka kalata ka no kayirtaka ni bindol ngol so ari waya noon walla ko nanɗa ko walla ko jiiɗa ko ɗum fof teskora ɗum e nder hen ɗum noon an jangowo teskoyo tekkuyoma e won e ko jangata ko howi tan ko ma rewnira ana ado ane wona hakkude an wona sara ndeka noon ko bindata ko tan ko hen tan masɗe ɗe ndewata hoto wi tan ko ba adi ɓa rewi hen ca rewi hen da rewi hen ala ɗum ko saɗa jangguine ɗum ko ha gandaɗe teskoɗaɗe mbawaɗe sa fayi windir noon ƴetta to ƴetta ga aɗa masa aɗa inda aɗa masa ha yetto ko jiɗɗa windude ko aɗa rendina ƴetta to masa ƴetta ngala masa ƴetta ngala masa ha noon keɓa yamre jiɗɗa wadde nde gasi ale ladde ka tenowo ƴetta to ƴetta ga ndendina ha keɓa waare kaɓɓade donoɗa annene alkule ɗe koye majje ndewata mbawa windude koye majje ndewata mbawa jangude kono noon sa heppi noon aɗa heño
ko ari fof jawa tawa an dawete jangde. Andu jangde nde waɗa ko jangde codol nde wonno en joddaki nokku goto nafaton noon enen ɓe joddaki ɓe seɗen janga teskimu won ko jangaten ko. ɗum saabi joni noon jiɗɗen wattude heblo hesso nde wonno nden en janginanno taw en ngala kaɓorɗe kolliroje ko janginten ko. tawde noon en ɓosi Allah walli en keeɓi kaɗen kollire wadde wiya noon heblo ngo yo watte heblo hesso kala ko jangina taw ena faamo kala garɗo caggal meɗen wawa heɓtade en. nde wonno saha fof keɓen keso garɗo kadi wiya kadi on wima jangine banggue hankadi wiya so jangguima tan moftama kala garɗo yaha tawa ɗo woni to ma ine winda 1 2 3 4 5 ƴetta mo jiɗa jannguɗo janga gayna paya goɗɗo o. ko ni tan jiɗɗa waɗirde ngol laawol. joni Allah walli on mi jangini on masɗe pularɗe waɗama alluwal, janginmo on alkule ɗe alluwal gadiyal ngal 10 waɗa hen, ɗimmal ngal 10 waɗa hen, tataɓal ngal waɗa hen 7. ɗum woni wa 7 wona hankadi ɗon gasi. kadi mbaɗa mon kadi ekko noon tableau goto o ekko no masirte baa o. alluwal ɗimmal ngal noon ngal ɗon ndindanami baa o hankadi ɗum ɗon ko ekko tan wonno. joni alluji ɗe mbatta ko bangi hankadi noon ɗo ko ekko tan wonno. oɗon kolle ekko ngo janngo noon so ari ma on ji alluwal gotol telɗo ene winda hen ba bi bu. ngal ɗon noon woni arwande hollirde ko ɗum janngoyton. kodi ko janngoyton ko suwa artaw kono ngal ɗon noon ekkotoɗa ko janginete ko sen payi e janginde hankadi tawa tampata anata. on saha noon mbaɗen tableauji ɗi, tableau 1 tableau 2 3 4 eɗen lima ɗum ha yetto gasgol ɗe gasa on saha kala ko jiiɗa ene winda ka jangowo. an jiɗɗo windude ko ƴeewi windu binda ni foti. kono sa wi aɗa heño noon ɗum ɗo janganoma ɗum ɗo kay janganoma janguitama ala o saha gonɗon koye wadde heblo. e nder heblo he an jangunoɗo o mawa janginde hen, an mo jangano mbawa jangorde hen. an jangude wawi o ma dañ hen heblo ngo janginirɗa mo jangani. an janguɗo o mimi ma dañ hen damal ɗo ndewɗa mbawa janginde mo jangani. an mo jangani o ma rewɗo on mbawa dañde jangude ni foti. ɗum noon wadde alay saago noon ma muñodira e ɗum heblo ngo heble ene mofte ha gasa noon on saha natanen ko wiyete jangde ko. jangde nde weeɓata tawɗen joddaki nafata noon waɗe no foftinirta yimɓeɓe joni ko haaji ɓuuri en doole ka dawo oko dawo. joni on dawo noon so jangiri seeɗa o yawa wawde o dawa o jippo law jamma kadi o janga hen ni foti. ɗum noon wadde ɗum kadi gardini men hande ha ganden ɗo paaɗen haade min fuɗɗoyade taw on gandi ko kalnomi cabboɗen ko kalmi ko oɗen jiiya ko kalmi e golle e hattanne Allah e mbawko mum en kolli Allah kadi en ballinima Allah ballowo yo wallu en ha yuɓɓa ha feewa ha goto kala mo yiiten hoore muɗum. hay muddo o baaɗo no am o mo yiyata hay hunde o on kadi ala wallama hen o watta yiide omo yiya omo windito. kadi tableauji ɗi mbasen junnade hankadi ɗi foof junnama kalama hollirama ɗi garoji hankadi noon ala haala hewka. tableau tawatte mi hollo tableau mi haala oɗon jiiya tableau o jangonmo law ceerton hen jom laabi moɗon. tableau garoɗi ɗi juutata haala ko keddiɗi foof haala ka juutinono ko ha mbawon dañde laaɓa cer e moɗon haqqeji peɗɗito gandi hankadi ko paaɗon to weeɓate mon taw ko jangunɗa ko artete ma ɓuura webde ma jawa jangude jawa gaynude jawa dawde. e joni ko wiyano ko kala jiɗɗo naatde hen ene jeeya e galle jangde he yo rew e numéro biyanoɗo o oɗon gandimo ko 00 221
77 906 14 81 mbaɗa yaya jiya whatsapp o ngara kaala indema yettodema kaala ko jiɗa janngugo so jiɗa janngo pular kaala alko arab jangata kaala sharia o janngoyta kaala zura jiɗɗa heɗade kaala hankkadi so ari min kalma sarɗiji ɗi aɗi belma naata a yiɗa gaccande aƴa ni foti o ko musidɗo mon giɗi mon soɓi allah yayaɗi kala sénégal alhamdulillahi bil alamin oɗon jarlo oɗon jaafo minen gami jarli mi jaafima yo Allah yaafaɓe wassalam.